ay garo o ko kefero mo bawlinani haydara mo ranwinani haydara ala pante ko keferagal tan on haala so benni don ko nafiki tan anasi innal ladhina kafaru so tawi ko ben yeddube non ko wayno abi jahalin e abu lahabin e ko nande mabbe hadar ngadaro beedo kam sawa'un alayhim foti e mabbe a anzartahum ajirtinibe abi kule Allah am lam tunzirhum walla ajirtinani be sa yidi biyabe be kul Allah walla sa yidi dejja fowde la yu'minu be gona gongdino be hortampin hoorema do be o hefere be labbe bimi kefero labdo cer do haadi bimi be innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun do kefero labdo haadi be sa yidi kala sa yidi dejja la yu'minu ngana gongdino li ilmi llahi minhum sabu gandal Allah e mabbe zalika dum Allah ne andi be gona gongdinobe dum non fala tadma fi imanihim to damino wonde e be gongdina wal inzari sanani inzar non ilamun ma takhfifin sanani jertinde ko andinde wondude hulbinde wite jertinde tuggude non khatama ayati nasi wana fi gebe khatama Allahu ala qulubihim beedo Allah umbi e berde mabbe moƴƴere ko wiyete moƴƴere naata toon wa ala sam'ihim Allah umbi e nanɗe mabbe be naftorta ko kala ko moƴƴi be naftorta ko kala ko kedi gonga be gona naftortoɓe wa ala absarihim Allah umbi gite mabbe wadi hen ghishabatun ombode kala ko wiyete gonga be jiyata insana nani gonga ayyani gonga a halani gonga a mijaki gonga ar jogol gollu gonga ha wala hum ne wodani be kay azabul lepte azimun de ganda ko duumide lepte kay pamdara mbi mi lepte pamdara so woni lepte tan mawnat ko lepte duumide de ngala kaaji bi wala hum azabun kono ko azimun di ko duumide wa nazala aya garo o jippi ko fil munafiqina nafiqebe aya garo jippi ko mumen Allah wi wa minan nasi ene gongolli makka man yaqulu mo ene wiya amanna billahi minen kay emin gongdini Allah min kay min gongdini Allah o bil yawmil akhir e min gongdini kay nyalama cakkitido sanani nyalama cakkitido nyalama ala caggal makko woni yawmil akhir yawmal qiyamah mo nyalawma ala caggal mum kanyum tan wodi Allah yu wa ma hum wanani be bi mu'minina ene gongdini ala be jograni gongdini be gongdinani yukhadi'una Allah ebe nyampo nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah neddo wa jam faddum yukhadi'una rasulallahi rasulahu itta Allah o mudafun ilayhi lomti kono go khadi'una Allah wonno walladhina amanu ko dum yukhadi'una rasulallahi rasulahu wonno maf'ul itta non artira don Allah o bimi mudafun ilayhi ha lomti maf'ul o yukhadi'una Allah ebe jamforo Allah demde mabbe ebe jampo ne laado Allah ko ne laado mbay jamfade ko amma Allah be bawa sa funti Allah ene ya ha ko ne laado kay be garata yeso mum be biya wallahi Muhammadu kalta ko gonga wallahi Muhammadu an kay min gandi ko an tigi Allah nelno ngone wadde no e punta e bada funti bojel wana walladina amanu e ben julbe ben kadi be garabe punta dumen bi idhar khilaf ma abdanuhu min al-kufr sabu fenyinde ko be ko luutndiri e ko be cuude keferu e der e berde mabbe li yadfa'u anhum ahkamahu dunyawiyyati bele be goppe nyaawoje de be nyaawoje sharia nyaawannode be goppire non be daccide ko yeki be julbe be gona Allah yu ma yukhadi'una ben jam fakinan illa anfusahum sawana e mabbe ko koy mabbe tan be jam fi li anna wa bala khada'ihim de wonno jayya jam fo mo gol mabbe gol kodo gol mabbe gol raji'un ilayhim rutro koy mabbe sabadi hunde rutti ma kay puntuda ko warma ha fa yaftadihuna fi dunya be kersay aduna bi la illahi nabiyahu sabu Allah illidde annabum alama abdanuhu e ko be mofte der berde mabbe o yu aaga buna fil akhir be lepte l'akhir wana Allah wi wa ma yashuruna be ganda anna khida'ahum li anfusihim be ganda wonde jamfogol mabbe koy mabbe artata
mbimi koye maɓɓe artata fi qulubihim Allah wi woni e nder ɓerɗe maɓɓe maradun ko wiyete sikkitare naafiqagu ene nder ɓerɗe maɓɓe nde wonno naafiqagu ñawnat ɓernde loona ɗum fa zadahumullahu Allah ne ɓeydiniɓe maradan ko wiyete masalan loore bima anzalahu min alqur'ani li kufrihim sabu ko Allah jippine qur'ana sabu jeddugol maɓɓe ɗum kadi qur'ana ɓeydiniɓe bone so qur'ana jippima ɓe mbi fa wone maɓɓe mbiya ayyukum mbimi man yaqulu ayyukum zadatu haasi imanan so simore jippima mbi nde simore holmo ɓeydi ɓe gona wiide noon julɓe te ɓeydat ɗumen ko amma ɓe gona julɓe noon ɓeyta wala hum ne wadiɓe azabun lebte alimun ɗe ganduɗa ko musɗe bima kanu saabu koɓe laatino yakzibuna eɓe pena yakzibuna eɓe pena walla yukazibuna eɓe penna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam walla eɓe pena e kunuɗe konguɗi maɓɓe bima kanu saabu koɓe laatino yakzibuna eɓe pena e ɗemɗe maɓɓe koɓe peññinta ko wona gonga walla yukazibuna so nelaɗo haali ɓe penna ɗum wa ida qila lahum so mbiyanama maɓɓe kamɓe ɓeeɗo soɓe mbiyanama la tufsidu fil ardi horo bonnire leydi ndi keferu e salade qaalu ɓe jaaboɓe mbiya innama nahanu minen kay komin gone dow mum ko muslihuna komin moƴƴin min kay min moƴƴin wa laysa ma nahanu kay fihi bi fasadin komin goni ko kay wona bonande ɓe mbiya ko moƴƴere kay komin kaalata ko e komin mbaɗata ko kamɓe naati ɓe mbiya ko moƴƴere Allah wi ala on peni ala ko noon innahum Allah wi kamɓe kay humul mufsiduna kamɓe tinguri bonduɓe walakin ko woni noon la yashuruna ɓe ganda ɗum wa ida qila lahum so ɓe mbiyanama aminu gonɗine kama amana nnasu hono no sahabaɓe nelaɗo Allah gonɗinirnoni gonɗiniri e noon qaalu ɓe jaaboɓe mbiya anu uminu yati minen min gonɗinat kama amana sufaha o hono no ɗawi ɓe gonɗiniri ni ɗawi ɓe gonɗina min gonɗina min mbatta ɗum la nafalu ka fi'lihim min mbaɗata hono golle maɓɓe ɗe Allah noon jaabiɓe Allah wiɓe ala aha kay innahum ay kamɓe wiɓe sahabaɓe nela ko ɗayɓe ay kamɓe kay humu sufaha o kamɓe goni ɗayɓe kono walakin la ya'lamuna ɓe ganda ɗum koram aya garo o woni sababu jippade makko anna aba bakrin wa umara wa aliyan tawajjahu li abdullahi ibnu ubay bun salul la'anahullahu oɗo naafigi wiyete ko abdoullahi ibnu ubay dendagal naafigi aduna fof kanko woni mawɗo aboubacry seydina aboubacry e seydina oumar e seydina aliyu jeehi toon jeehi to makko yo kudde Allah wone makko noon fa qala lahu aboubacry wimo halumma anta wa ashabuna an e wondiɓe amen ar an e minen sahabaɓe wakhlus ma'ana ar laɓɓin diine ma gonda e amen fa qala lahu aliyu seydina aliyu wimo ittaqillaha hul Allah wala tu nafiqi hoto won nafiqi fa qala kanko abdoullahi ibnu ubay o wiɓe ma qulta zalika illa liyakuna imani ka imanikum a haalirani ɗum so wona haalato gonɗingolam ngol way kono gonɗingol mon ni hamin daña ko dañɗa ko ɗum tan mbiruɗa noon goram o funtireɓe noon falamma tawajjahude ɓe jeehi ɓe ɓenni kanko seydina aboubacry seydina oumar seydina aliyu nde ɓe kalde makko kanko abdoullahi ibnu ubay o wi aha kay on emin gandi oɗon jiiɗani min moƴƴere on mbaɗira noon so wona yomin gonɗin Allah hono no gonɗinirɗon ni ko yiɗande min tan jaam o wiɓe noon kanko naafiɗo o nde ɓe ndumti tan o noddi wondiɓe makko ɓe o wiɓe ida laqukum soɓe kawre moɗon ɓe kalde mon ɗin haalaji fa qulu mbiye misla ma qultu hono ko kalmi ko ɓe mbiya noon tan kalnemo ɗum fa qaalu ɓe mbimo kamɓe naafigueɓe tokosɓe ɓe
bi lam nazal bi khairin min cerata emine jam tan ma istafina don dada wure amen don dada wure amen ada wonde amen koy jam tan an woni mawdo amen don dada wure hakkunde amen koy jam tan min gonata be ngone wiide mo non on kay so mo wuri koy pare gonoto woni non Allah jippini aya o Allah wa idha laqul ladina amanu onon julbe be so on anani wa idha laqul ladina amanu so kambe naafige be kawre julbe be qalu be biya amanna min gomdini wa idha khalaw be duttima ila shayadinihim fewde mawbe mabbe be qalu be biya inna minen kay maakum koy mon min gonde dine sebe kawre mon onon julbe be biya kebe gomdi be punta on sebe koti to mawbe mabbe biya koy mon min gondi inna ma nahnu ay minen kay ko min bete min gomdini ko mustahzi'una ko min jalkitoɓe tan Allahu Allah non yastahzi'u bihim Allah yabata keɓe jalkitti ko ay keɓe jalkirkato Allah woni joɓoɓe ɗum wa yamudduhum Allah nani muñanaɓe fi ɗughyanihim e bewre mabɓe ɓe mbaɗa ko beela yamahuna ɓe ndengina keɓe wemɓe ulaika alladhina ɓe goni ɓe ishtarawu dalalata wostitiɓe majjere bil huda e peewal itti majjere batti ɗum peewal itti peewal batti ɗum majjere Allah wi ɓeeɗo noon tawde koɓe juliɓe fama rabihat tijaratuhum ɓeeɗo julagu mumen gancotako tawi julagu ma ko peewgo ko oñade a jogori gañade bal khasiru sabu ɗaccu keɓe pertuɓe li masirihim ila nari sabu anani wattande mabɓe ko jeygol tan masaluhum ay sifa ɓeeɗo naafigueɓe to bange naafigagal sifa mabɓe ka masali way kono sifa allazina on ɗon neɗɗo istawgada kuɓɓunoɗo naran jeygol e nder niɓɓere ay kuɓɓunoɗo jeygol e nder niɓɓere falamma ada nde jeygol ngol jalbi ma hawlahu ko woni sara makko o yi hankanti kala ko woni sara makko watti yiide tan zahaba allahu bi nurihim tan Allah nabi jeygol ngol ñifi ɗum o tarakahum Allah woppiɓe fi zulumati ne niɓe la yubsiruna ɓe jiyata ko woni sara mabɓe koye kefere ne ko noon hande o wi sifa mum hande sa wone niɓɓere sa huɓɓi jeego wona saraji ma leerat so yaren ara jiya so mbaɗoden ara jiya wona hono won sifa mum de so ɓooyi ñifino waya jiiɓode kefe naafigo noon eɓe gongdini Allah e feññinde konngol limanako seɓe maayi kulol ara lepte ngara Allah wi summun ɓe paaɗi ga gonga ɓe nanata kala nanɗe jabgol buk mun ɓe mumɗi kala ko wiyete moƴƴere ɓe kalata yun ɓe gumi kala ko wiyete lawol peewal ɓe jiyata mo yiyata lawol peewal wawa haalde ko moƴƴi wawa nande ko moƴƴi one golla ko moƴƴi hum ɓe la yarji'una ɓe duttata koye peewal ɓe duttata ko majjere koye majjere mayata walla sa famani tindol ngol o tindanno ma nane ngol omo tindanma gongol o wi walla ɗaccuni oɗo naafigi o way ka sayyibin o way kono waame minas samai ummarade duule fihi ene duule he zulumatu niɓe wa ra'adun e malayka dillowo o biyeteɗo ra'adu o sawtu o wa barqun e majle joni noon so asaman o dilli so majje ɗe dilli so mbaɗɗe mbaɗi ɗeleñ asama waɗi gidi didi yaj'aluna ɓe mbaɗa asabi'ahum gulle peɗeli mabɓe fi azanihim e noppi mabɓe minas sawa'iqi sabu hulde kaacali ɗi hade mabɓe nande ɗum o wi way kono sifa toɓo jippo ummade asaman ene wonde majle mum ene wonde masalan guidali mum wana ɓe nanat ɓe mbaɗani noppi mabɓe haade mabɓe nande guiɗal pour haade mabɓe nande ɓe maaya ɓe cukka noppi mabɓe andi asabi o ko peɗeli firante kono oɗo wawa wonde peɗeli feɗendu natta e nofru ko wulde feɗendu natta e nofru yaj'aluna asabi'ahum gulle peɗeli ɗi yimɓe nanata e noppi he ko amma feɗendu heƴata toon ko hoore wulde feɗendu natata yo noon o haalino o wi asabi ahum ene wona o wi ɓe mbaɗire noon hadaral mawti sabu hulde mayde e heɗade ɗum o wi ko noonne ɓeeɗo naafigeɓe kazalika ha ɓuuli ay ɓeeɗo
إذا نزل القرآن سو قرآن جبيما وفيه ذكر الكفر إن القرآن هي جنت والكافر المشبه بالظلمات كافر نندي نبي والوعيد الشبوجة جبتو دي القرآن المشبه بالرعد شبوجة نندي دينا دي رعد وني دلي إيوان دي والهجج البينة hujjaji ɗi ganduɗa ko ɓangudi almushabbahatu bil barq nandi dinaɗe e majle ƴewwaya sudduna ɓe udda azanahum noppi mabɓe li allah yasma'uhu haade mabɓe nande qur'ana o ko haalata ko so ɓe nani fayamilu ɓe oño ilal imani fewde gomɗingol wa taraka o anani wa tarku dinihim ɓe woppude diine mabɓe ɗum hatta ɓe o wi ko ɗum woni ko nanɗa ko ɗum woni misala mo Allah fiyanma taw ka seyibino o hum woppude ɓe noon diine maɓɓe o kamɓe ɓeeɗo heefereɓe enda hum to maɓɓe mawtun ɗum way kono mayde ni ɗum woni hadaral mawti saabu rentade mayde ɗum ɗum ko rentade woppude diine maɓɓe o wallahu Allah noon muhiɗum kanko woni piltiɗo bil kafirina e heefereɓe to banggue gandal Allah ene hoɓiɗi keefeero hay hunde majjata ga majjata e keefeero e majji Allah majjata e keefeero ala ko an kay ronkata andude jiya neɗɗo donka andude beele ko moƴƴo walla ko bonɗo donka andude kono Allah kay kala no ganduɗa gon mbaɗa omo andi fala ya futunahu yimɓe ɓe patata ko Allah sa woni nafiga Allah ne andi sa woni julɗo Allah ne andi sa woni keefeero Allah ne andi ko jiɗɗa fof mbaya Allah wi yakadul barq ene ɗeɓa majle ɗe jiyata ɗe yahdafu absarahum diftade gite maɓɓe ene ɗeɓa diftade gite maɓɓe kullama adaa lahum mashaw fihi so majle ɗe mbaɗi ɗelen tan ɓe gona e yaade ɓe jaaha taw koye niɓɓere wona so majje mbaɗi ɗelen tan jiya yeeso gona e yaade ɓota seeɗa daroɗa kadi wa iza aslama alayhim so tawi niɓɓiɗi e maɓɓe kamɓe naafigeɓe tan qamuɓe daro on ko noon woni waqafu tamsila li isaji ma fil qur'ani min al hujaji so qur'ana noon ƴenƴiniɓe tan ɓe darto seeɗa ɓe kula eyyi wa tasdiqihim lima sami'u fihi eywa saabu gonɗiɓe koɓe nani hen ko mimma yuhibbuna so wodi ko qur'ana haali e koɓe jiɗi tan ɓe gonɗina wa waqafuhum amma yakrahuna kala ko qur'ana añi koɓe jiiɗa ɓe daro ɗum woni wa iza aslama alayhim non qamu a faami so majne mbaɗi ɗelen tan ɓe jaaha ɗum woni so qur'ana haali koɓe jiiɗi tan ɓe gonɗina wa ida aslama alayhim so de niɓɓiɗe maɓɓe tan qaamu so qur'ana haali koɓe jiiɗa tan ɓe darto ɓe wiye jedda kadi Allah wi walaw sha allahu Allah wi so haajino nde la zahaba bi samihim ma nanano nande ma nawanno nanɗe ɗe ɓe nanirta ɗe ɓe mbasa nande wa abasarihim nawa guite maɓɓe ɓe mbasa yiide inna allaha ay lamɗo Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde nde yiɗi kadirun ko kattanɗo kala ko Allah wela wadde waɗat ala kaɗo ya ayyuhannasu hey moɗon gongolli makka o ubudu gottiɗine rabbakum joomon mbaɗe Allah ko goto alladi on Allah khalaqakum tagɗo on tanɗo on walam takunu shay'an on gonano haydara walladina tagɗo ɓen min qablikum adiɓe on mbimi Allah tagɗo on on gonano haydara waɗi on e on Allah kadi tagɗo adiɓe on gonɗinemo Allah kum beele jo onon tattaquna oɗon ndentoro Allah rewti ɗum ndentorɗon lepte makko ɗe alladi on ja'ala lakumul arda taganɗo on leydi ndi o waɗani on ndi firasan koni daɗɗateri mbimi koni daɗɗateri a woni daɗɗateri de koni beptu no comme diwani no comme diwani o waɗani ɗum leydi o waɗani ɗum ko yoori ha noon ka joɗade walla noon ka lelade o ɗannani ɗum ha a wawa darade hen o waɗani ɗum tato moro moro ɗumi Allah tagui leydi ndi o waɗani ɗum tato moro moro tawa wawa darade hen o waɗani ɗum kadi kaaƴe ɓole ha noon ka lelade ala Allah waɗirni tan baɗɗo noon onon jette ɗum joni sa welama sa huulani furɗude ha leloto ma to wa samaa o tagani an asaman o o waɗani on mo bina an ko bilti asaman o woni bilti time moɗon
wa anzala o jippini mina samai ummorade asaman ma an ndiyam kanko Allah fa akhraja bihi wa yaltiniri sabu ndiyam ɗam mina samarati fo anani mina wa akhraja bihi fa akhraja bihi mina samarati façonŋaji ɓesnoje mbimi façonŋaji ɓesnoje risqan ɗum ko arsigi lakum wonande on ñamon hen ñamminon hen dabaji mon ɗum noon fala tajalu baɗanɗon ɗe gueɗe o koto mbaɗe lillahi wonande Allah andadan rindidiɓe dewal ko o hani rewede ko antum no onon taalamuno onon gandi kanko woni taggo ɗimi oɗon gandi kanko tagui o tagani on leydi oɗon lelo hen o tagani on asaman e tiime dow moɗon o yaltini asaman he ndiyam o yaltini hen façonŋaji ɓesnoje arsigi moon oɗon ñama oɗon ñammina ɗum noon hoɗo mbadde e makko goɗɗo ko kanko jeeyi kanko tan foti rewede baɗɗo ni o rewete ɗi saɗa rewa ko o ndewata wala yakhluquna anani kamɓe jaleŋeji ɗi ndewoton ɗi ɗi tagata ndeke wala yakunu ilahan illa man yakhluqu wawa wonde Allah so wona tago mo tagata kay wonta Allah wa in kuntum fi raybin so tawi on goni e sikkitare mimma nazzalna ko min jippini ko ala abdina e maccuɗo amen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam qur'ana mo min jippini o so on cikkitimo wonde ummi kota Allah wadde fatu bi surati mislihi gadde simore wotere yeru qur'ana tan bimi gadde haade oɗon cikkiti mbiɗon ko Muhammadu feridi addi tawde oɗon cikkiti ɗum onon gadde hay so simore wona qur'ana ko timoje 140 joni noon mbiɗon wona gonga e on gadde simore wotere tan gadde tan wotere firta wonde ko haali ko wona gonga wadu unodde asuhada akum Allah be mon be ndewaton be min dunillahi ko wana Allah ko Allah be ndewaton be wana Allah be nodde be litu'inakum bele balla on in kuntum sadiqina tawi odon gonɗin fi anna muhammadan qalahu min indi nafsihi odon gonɗini tawde mbiɗon odon gonɗi ko mbiɗon wonde muhammadu kanyum tan ferli e hoore mum fa'alu zalika mbaɗe ɗum sabu fa innakum arabiyyuna onon kon arabe be fusaha be ganda ko fasinteɓe no misluhu yeru nelaɗo sallallahu alaihi wasallam falamma ajazu an zalika nde ɓe ƴeewi ɗum ɓe donki wadde ɗum qala ta'ala Allah jogori haalde ko Allah wi fa illam taf'alu so on mbaɗani ko mbimi ko sabu ronkude on te mboɗo andi kadi walan taf'alu on jogorani wadde mbimi so on mbaɗani te mboɗo yanana kadi on mbaɗata jog ha ce on mbaɗani te on jogorani wadde ha ce ha ceetan ɗum abadan ko ha ceetan ɗum noon fattaku ndentoɗe kule Allah mbimi ndentoɗe gonɗi noon wonde ko Allah jippini ɗum wa annahu laysa min kalamil bashari wonde qur'ana wona haala ɓandiyanke ko haala Allah ɗum noon ndentoɗe annara jeygol Allah tino ngol jeygol o uudu ha docotte mum annasu ko yimɓe mbimi jeygol docotte mum duncirteɗe ɗe ko neɗɗo woni doccatal anan doccatal de ko sukkete barme ko ɗum woni yimɓe yawmal qiyamati ɓen nannete jeygol ene duncire jeygol ngol wali hijaratu e kaaƴe jaleŋeji ɗen mbaɗete e jeygol ene duncire ngol ɗon jeygol no mbiɗo yonkol ngol ganduɗa u iddat ene heblana lil kafirina wonande hefere nentoɗe ngol wiyama kama warada anna nara duniya ay jeygol men ngol ɗo ngol kuɓɓeten e ndifira battaji id atun ko taƴetinde min jahannama mbimi ko taƴetinde e jeygol ko gumisat taƴetinde nde noon munna fil bahri e maayo sab amarratin laabi jeeɗiɗi peetel gotel itta to jahannama waɗa e nder maayo laabi jeeɗiɗi summa ba'da akhziha caggal noon nde peetel ngel itta to jeygol addaga on saha uugida ala jahannama salasata alafi sanatin on saha noon nde jeygol ngol taga tan peetel ngel itta hen peetel ngel waɗoya e maayo laabi jeeɗiɗi e munne ngel peetel noon ari ga eɗen defira battaje sa sumi gantira hôpital ngel ɗo peetel caggal ɗum noon jahannama o caggal nde peetel ngel itta jahannama o huɓɓa duuɓi ujunnaje tati
duuɓi ujunere jahannama o haaranmi wi tal jeygol ngol hubbita kadi duuɓi ujunere ngol wojji ngol wi coy caggal ɗum ngol huɓɓita kadi duuɓi ujunere ngol ɓawli ngol wi kurum ɗo ngol woni ɗo ha joni ko ngol ɓalewol e ngol niɓɓiɗi min caggal nde peete ngel itta noon ndeke so peete ngel ittano ko joni bone waɗa te kam saw ko ɓowa dañat bone mi haalan kam